مدنية إحدى عشرة آية سقوي آية ونمير بسم الله عند الله الرحمن عند الله الرحيم عند الله يسبح أن سنة لله ونند الله ما في السماوات وأنا أسمانوج وما في الأرض وأنا ليل Allah bangarda al-malik kany woni lamdo al-quddus cenilo al-aziz kaptando e laamu al-hakim nyenyudo e golle mum wallahi kanko woni on fa'ata nelnodo fil ummi fa'ata alle kanko woni neldo fil ummiyina ummi yankobe woni be mbaawa windude be mbaawa jangude wo huma binni en ko nele mabbe rasulan nelado minhum taw koy mabbe jeya on non ko nelado Allah sallallahu alaihi wasallam yatulu alaihim wa yudrisu e mabbe ayatihi qur'ana makko ko yuzakkihim wala binabe e keferu yu'allimuhum alkitaba o jangina be qur'ana wal hikmata e nyaawoje gonde qur'ana ko en ko woni fi kanu be latinoma min qablu ko adino gargol makko fi dalalin be gonno ko e majjere mum min feñji wa akharin e wobbe be ganda ko ummiyina en be wobbe minhum e mabbe anani de e jogorbe aroyde fof be onela e mumen fi onela ewa koy beedo wonela koy ummiyankobe makka wa akharina e wobbe minhum jaabe mabbe ben koy mabbe jeya wadde ana arobe ciagal mabbe en lamma yalhabu bihim ben jengitaake mabbe potane mabbe ko do bangi garagol e do bangi budal potane mabbe kambe adibe be islam kambe bul teddungal e wattidi be wana la yulhim wala yusawim fi fadlihim potane mabbe keptota ko be to bangi bural mabbe min baadin woni lamma yalhaqu bihim ben tuwa jengitade mabbe huwal azizu kanko woni poldo e laabu makko al hakimu nyenyude kolle mum woni rasul sallallahu alaihi wasallam feññini do en do sahaba be jebbene laada Allah en ganduda ko adi gargol ne laada Allah yimbe be ko majjuno be gonna nela e mabbe be gomdini Allah be jebi Allah be gandi ke be gandama faami jonon wa akharina e wadde be ganda ko jogorbe aroyde ko no cuwa arde minhum e mabbe tidi be lamma yalhabu bihim en keptata ko be to bangi bural e to bangi gargol ben tuwa heftata e tade فاميرande وحالي آية هنا فضل الصحابة المبعوث فيهم النبي صلى الله عليه وسلم وبر الصحابة بين الله نلا إمن على من أداهم إبوانا بابه ممن بعث إليهم بين عند نلا خير نلا إمن وآمنوا به من جميع الإنس والجن إلى يوم القيامة دم قدرنا القوم نلا الله بجن هذا القدر لأن كل قرن خير ممن يليه كلا قرن بريء بهند ذلك دم دون فضل الله كبر الله يؤتيه الله ركبر من يشاء مولا والله لا ملل في الفضل العظيم كان كل جمهور المنغل الذين صفة بينهم ميل التوراة دفنوا بيونغول كو وني التوراة ثم لم يحملوها نتي غولاني كو وني التوراة كو وني التوراة صفة نلاد الله غد نلاد الله بيغوم ديناني نلاد الله بنجباني دوم woni so malam yahmiluha ben wallahi dum ha o wi be do sifa mabbe kama lil mari wa ikon sifa babba yahmilu asfaran en rindo dem defte andi babba naftata ko deftere en naf ko jogido deftere non hutoraki dum way ko sifa babba ndimdugo deftere ay woni certain ha andi sono sino godil kam rimduno walla nyaay ko sa so wadini hoore ballo hen seeda en kon deftere kam ala hana fara babba mbi sifa non deftaado deftere gollani ko wona deftere on sifa mun ko sifa babba ndo diba deftere fi isa boss masalu sifa al qawmi yimbe alladina naben kazzabu fi nabi bi ayati llahi ayati allah wallahu la allah non la yahdi al qawm al zalimin an ko fewna ta madar yimbe be ganda ko hefede kul wi ya ayyuha alladina ihimun ben be ganda haadu ko yahudiyan ko be be ganda ko yahudiyan ko in za antum so tawi on ngaadima annakum wonde onon awliya lillahi ko onon goni wallidibe Allah min dunin nasi gaga yimbe biidon ko onon goni wondibe Allah yimbe heddibe gona wondibe Allah Allah wi tay ko goga e mon fatamannawul maut
ngoode de mayde ngaro tawde mbiɗon ko onon tan ngoni wallidiɓam onon ngoni walloɓe onon ngoni wondiɓam maaye ngaro in kuntum sadiqina ɓayde on laati moɗon gonɗi wawa wonde wona Allah wi wala yatamannawnahu abadan ɓe jogorani wooɗede mayde ha cayi bima qaddamata sabu ko ardini ɗum aydihim juuɗe maɓɓe nde wonno juuɗe maɓɓe ko gardini ko wona jam ɗum tagi ɓe mbawa wooɗede ɗum wallahu lamdo Allah noon alimun kanko woni ganduɗo ɓe balimina e hefere wi innal mawta hay mayde alladi nden mayde tafirruna min hunde dogoton mum fa innahu nden mayde de mulaqikum koko hawrata e mon mayde dogoton de ko hawroɓe mayde amma yuradduna Allah wi ɓe dutte ila alimil ghaibi fewde ganduɗo birnidi Allah walla humma turadduna dutte ɗon ila alimil ghaibi fewde e ganduɗo birnidi wa sahadati e ceede ganduɗo ko feeji fa yunabbi'ukum haalana on bima kuntum ko laatin noon ta'maluna ɗon walla o yaɓa on golle mon ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ida nudiya lissalati so tawi noddinama julde min yawmil jumu'ati ñalawma aljuma so tawi noddinama Allah wi fas aw jeehe ila dicrillahi fewde jangtowol Allah jeehe fewde jangtowol Allah wadarul bay'a goppe ko wayno jeegu goppe fiɗɗodireede jeegu kala ko wona julde goppe ɗum tan koy ko wadarul bay'a wona jeegu tan hay ko wona jeegu tan ala ko mbawɗa wadde so tawi juma noddinama ngani mbiɗa ko yaha woppu jeeha ko wadarul bay'a o wi dendagal jammaji fof ko jamma mo nelaɗo Allah jibina o on ɓuuri moƴƴude defti hen jamma lelto gadi defti hen jamma mo nelaɗo hoyrana o eywa defti hen arafa defti hen jamma aljuma defti hen sappo e joyi ta mawnum yawa defti hen jammaji julde dendagal ñalawmaji noon sa namdama ko ɓuuri moƴƴude ko ñalawma arafa e ñalawma sappo e joyi yawa ñalawma aljuma rewi hen anani jamma aljuma o noon eywa ɓuuri ñalawma o kadi mbiɓe jamma aljuma ɓuuri ñalawma aljuma o moƴƴude kono ne moƴƴi kam kadi fof woni Allah wi ila nudiya lissalati min yawmil jumu'ati so tawi noddinama julde ñalawma aljuma noddinanama fas aw jeehe ila dicrillahi fewde jamtowol Allah wadarul bay'a goppe jeegu zalikum ɗum mon khayrul lakum ɓuuri moƴƴande on in kuntum ta'lamuna ɓayde kay oɗon gandi golle ɗum Allah wi fa ida qudiyatis salatu so tawi julde gasnama fantashiru fil ardi cattuɗe e leydi ndi an kadi on dangnanama yimɓe juuɗi gayni cilmini an kadi pokkite yeehe ha juuɗi mum an kadi jooɗa ɗon e fare goɗɗum sohla anani ne dagnani on sattade bakkal ala son jiiɗi jooɗɗon son jiiɗi jehon anani so tawi silminama tan sa iɗi jalta jaaha sa iɗi kadi pada sowon ko haalete keɗoɗa ɗum hay yaltude han kadi baati ala kala nde yimɓe juuɗi juma cilmini assalamu aleykum sa iɗi fakkir fa galla mon sa iɗi jooɗɗaɗe heeɗo haalaji ko ɓuranma hen fof إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا جهة دبة من فضل الله برد الله واذكروا الله أن جنتوا الله من كثيرا كثير لعلكم تفلحون بلا أولن مالك ويام رسول صلى الله عليه وسلم أمير من ينوم الجمعة يخطب أم خطبنا ودريد سيتة قوة أمي نكو نعدي مثلا مرسل ساهي أنني سيتة أولا سفاندم أنقد مثلا أني دي تابل أنقد تابل والله أنقد ɗable wona hangude ko ɗum wonno aadaji maɓɓe kamɓe aadaji maɓɓe so tawi seta on ara tan e ka hanga walla so ɗon joni oto sen ara korna ni kamɓene ko ɗum ɗon on saha yimɓe jalta ewa jaɓɓoyo to noon kisa ewa on saha noon nde seta o ari nde on saha almami o ewa ene nder juma he ndi aljuma kam en jangino sharia ko ma almami jooɗo e min bartande noddinteno ɗum wonno rasulu sallallahu alaihi wasallam ko ɗum hawri ko noddinowo goto tan so jooɗi min bartan ɓe noddino gasi so tellima koddino Seydina Aboubacry ko noon waɗi Seydina Omar ko noon waɗi Seydina Ousmane noon nde yontande yimɓe keewi galleji goɗɗodiri o ɓeydi noddinani wondu o watti yamirri yo noddine e galle makko a faami ene wiya zawra batte noddinde toon so yimɓe nani noddinani ɗum tan paye juma so ari o jooɗima min bartan ɓe noddina gongol sahabaɓe fof on saha hay goto lundaki
ورسول صلى الله عليه وسلم بينه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي مبغدي on sunna mo e sunna sahaba bam arobe ciagalam e kala ko be golli mbade ko kawran ko Allah yanti en tagi non de wadi de ay ko salaki wi'ama noon seeto wari hunde fof ko yimɓe cohli ene heen on sahaa seeto o yimɓe ɓe jalti jumaka haa laaɓi haa heddi 12 neɗɗo haa heddi 12 so a yii noon Allah ne haala ɗum ɗo on sahaa so ɓe cilmini ko nden khutba watte so ɓe cilmini ko maɓe cilminde khutba waɗe non wano halisi yen noon Allah wakli noon ɗon noon kadi haade kanko wi so yimɓe cilmini yo jala umen joni noon almami nan waɗa khutba ɓe cilmini almami nan waɗa khutba kanti marchandise ari jalti kono siɗo ɓe juulan tan ɓe jara ha heddi 12 won wiɓe ko 94 gorko won wiɓe ko yimɓe jeeta tan keddi won wiɓe ala heddiɓe ko 11 won wiɓe ko 13 won wiɓe ko 14 ɗo luural ari ɓe mbiya ko 12 ɓe mbi 94 ɓe mbi jeetato ɓe mbi 11 ɓe 13 ɓe mbi 14 luural ari hen kadi wona ɗum woni Allah wi wa idara aw so ɓe jii tijaratan julaagu awla hawan walla bellanteji in faddu ɓe mbanjo ile ha fewde mum wa tarku kaɓe goppuma qa'iman aɗa dari wona ɗum woni almam mali wi 12 no yona eywa kanko imam Shafi no wi ko ma wona 94 rasulu sallallahu alaihi wasallam wi noon law tataba'atum hatta lam yabqa minkum ahadun la sala bikumul wadi naran o onon fof so on jaltino hay goto heddaki ma caangol ngol ɗo won tan no jeygol wanjo e moɗon kono noon tawde won keddi tan ala basi famide nde kadi yaaruɓe kadi dental aljumane wona ɗiɗo walla tato ɓe koye oɗo haade nangi sabu wiidemo hayso goto tawa hay goto won heddaki deke so goto heddi ma tawa ne moƴƴo wona Allah wi wa idara aw tijaratan ɓe jii juulago awla won walla bellanteje mo anani de din fadduɓe mbanjo ilay ha fewde mum watala ko kaɓe goppuma e khutba he qa'iman aɗa dari goppuma aɗa dari andi khutba ene wona darde ene wona jonde walla takunu min qiyam illa min julusin eywa khutba ene wawi wonde jonde ndo ene wawi wonde wonata tan ko darde o wi wonata jonde gorko goto wiye alqamatu o wi ibnu mas'ud meeɗino namdede beele nena sallah sallam sen khutbina darroto walla jooɗoto koye beela janggani wattara koko ga iman haɗo wi ko goppuma aɗa dari ka firti ko darinoɗo walla jumhurul ulama en noon mbi khutba ko farilla e julde aljuma goɗɗo ne wiya Dawuda Zahri o wi ala khutba waɗɗaki koko yiɗa tan ene waɗi khutba noon saɗa khutbina daroɗa khutbayɗi ɗiɗi ceerda hakkude majji noon jonde Abu Hanifa toon e Ahmad mbi sarɗaka jonde sarɗaka darde sarɗa tan ko laaɓal sa yiɗi jodɗa sa yiɗi daroɗa Shafi'i noon ene jogui hen konnguli ɗiɗi nani yimɓe ende Shafi'i wi hidal qawlayni wi ko ɓuri famdude khutba noon ko aɗa yetta Allah juula e annabi sallallahu alaihi wasallam masiɗa yo neɗɗo hul Allah gasi ne gaɗɗi ñanga e khutba gadiɗo aya qur'ana ndu wonɗa julɓe ɗimmijo o ne kay mbaɗa noon walaw taraka wahidatan min hadhihi al-khamsati so woppi ɗeɗo gueɗe joyi hen gotel ɗam tasiha khutba tan wawa wonde khutba khutba kay a jang a yettat Allah juula e annabi mbasiɗa kulol Allah janga qur'ana ndu wonɗa julɓe sa woppi hen gotel sellata Shafi'i yankoɓe o wi wala jum'atuhu anda Shafi'i o wi Shafi'i yankoɓe mbi sellata khutba makko aljuma makko sellani Abu Hanifa wi so tawi o wi subhanallahi tan o awta hamide tan walla yetti Allah tan walla wi Allahu akbar tan yoni selli Imam Malik wi ala koko arabe mbiɗa khutba tan ɗum woni haalaji baɗino janisini haalaji baɗino janisini tan noon dentina noon beltina so yiɗi mbasa donade yimɓe inchallah noon Imam Malik
وإذا رأوا سبنجي تجارة وبيتين جولا أنيدي أو لهون ولا بلنتاج إن فضوا بمباجو إليها في ودي جمعه وتركوك بنقف ما يخطبه قائما على داري بما عند الله يكون الله تبنغ برجتاري خير بدو مجاند ونند بين غوندين إن الله يفجر من التجارة جولا والله الله خير الرازقين تندانغل بأن غرزقين الله بدو مجد سورة المنافقون مدنية آية ديكو سبويكو بسم الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله الذي إذا جاءك ستوي أري أما المنافقون نافقين قالوا بنبي أم دمب إكو وني كو لوسي كو وني برد مب بنبي يا نشهد من شيدي إنك لرسول الله وند أن كان لا الله والله يعلم كي الله كاين عندي إنك لرسوله الله كاين عندي كان لا دم والله الله كي يسرني عندي إن المنافقين نافقين لكاذبون كفنور اتخذوا بجسيم أيمانهم غوندو جنة وهذا إجاود هلمك وهذا فصدوا بفضلهم عن سبيل الله قادين الله إنهم كم بكيسا أبوني ما كانوا كبلاتي يعملون بن الله ذلك بند قل بأنهم سبو كم بآمنوا بمؤمنين دمغلتن هم كبروا شغلوا من جد برد من دومي كده كيفيرو فدو بيا تونغا والله بيا أمبا على قلوبهم بتبنغ كيفيرو وهم كم بلا فقهون بفامرها لمن وإذا رأيتهم سايي بتوجبك يوان ما أجسامهم balli mabbe sa yibe be jaharan dardi balli dina bay yodini e chomci dina bay yodini be jonma wa in yaqulu sabe kali tan tasma akrali qawlihim ko ngudi mabbe wona e hedaade yew ka annahum sa yibe no balli dina bay mawnude cikkara be khusubun kebe jane musannadatun nibade e bale no jane be nibade bale bayni non be bay ya hasabuna e be cikka kullu shay'atin kala haajan wa hanu be cikkara alihim koy mabbe haajan hakke mabbe ay holdite ande wonno ke be nafiqe umul adu allawi be bite ande hadaruhum rayantobe halata saktude sirruji ma qatalahumullahu wa allah halkube anna yufakuna holfone be pirde gali manako wa idha qila lahum satawiyana ma be ta'ala ngare ngantine yastaghfir lakum bil imsina no an rasulullahi nala allah tan so biya be ngare ngantine nala allah imsina no on yew jiala wow be onya ruusahum koy mabbe wara aytahum jiabe yasudduna ebe palo wo hum kambe mustakbiruna ebe moniki sawa'un alayhim foti e mabbe kambe beedo astaghfarta lahum annelada allah insinina mabbe am lam tastaghfir lahum walla insinina akibe lan yaghfir allah lahum allah fa wana jafatore inna allah la yahdi al fasiqina allah fewna yimbe be ngada ko fasiqin umul ladina kambe ngoni ben yaquluna bi en biya wondi dum men be biya dumen kambe nabiye be biya wondi mabbe madina nabe be biya dumen la tunfiqu wa nafqi ala man inda rasulillahi e ben wondu ben la Allah se ferbe ummi makka be hor nyemmine ngoppe be tan be tampa atta yam faddu habe certa se be certi sarane la Allah be kaydi habe koor gore mabbe Allah wibibe walillahi ko Allah sunji khaza'inu mangasinaji as-samawati asmanuji wal ardi layt Allah woni garzigino walakin al munafiqin woni non nafiqe be la yafqahuna famata yaquluna ibbi la irja'na wallahi sa in duttima ila al madinati fawdat al madina la yukhrijanna ma yaltin al azzu teddude tabe jaltin minha e wuro al azalla hoybe be kambe nafiqe be be kambe ngon teddude hoybe be ko sahaba be nala Allah e bi so tawi en koti tedduɓe ɓe ma jaltin hoyɓe ɓe en jangguino qissa o sina Omar wino yo ɗacce heli ayum makko nde ko ɗum on qissa wonno o walde banni musɗala gal afami walillahi wibe ko Allah jey al izzatu polgo wali rasulihi wa nala Allah jey polgo walil mu'minina ko julbe jey polgo walakin al munafiqina la ya'lamun ko an ko tan non nafiqe ko ganda do ya ayyuhalladhina amanu ihi modon gomni be Allah la tulhikum hor soklin on amwalukum jawdere mon wala auladukum bibbe mon hor soklin on an zikrillahi ga janto Allah waktuji joydi hor soklin on wa man yafa'al zalika kalam wali dum ko
أولئك بينكم هم الخاسرون بين بيرتب وأنفقوا نفقوا أسكاد ما رزقناكم إكم من غرزقين من قبل فأدي أن يأتي أحدكم الموت فأدي لأرفع قوة الموت المائد فيقول ونيبيد فبجوامم لولا أخرتني وحد ما نيم ننامي إلى أجل فيودل قريب ملغال وانصها فأصدق مسكو فأكون بالميلات من الصالحين كي متي بجيامي وي كان رسول صلى الله عليه وسلم ابن عباس وي ما قصر أحد في الزكاة والحج إلا سأل الرجعة عند الموت وي كلام أسكتا كلام محجتا كلام روتان الله سنداري ما يدما نياغو الله الله تشمي ورتمي وات ولا الله نون جابهم الله ولا يؤخر الله نفسا الله كاين نمنتا فيتان اذا جاء اجلها فتوي اري لجلم الله نمنتا والله الله نون خبير كانكو وني كومبيتيدو بما تعملون كدum والله والله كون والله سوره التغابن مكيه او مدنيه ايه دي كو سبو اجيتت بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله الله يسبح لله أن سنة ورند الله ما في السماوات كوني أسمانوج وما في الأرض كوني ليج أن سنة الله له الملك كنكو جيلام وله الحمد كنكو جي يطول وهو كنكو الله على كل شيء كله نيوه قدير وقتن والذي كنكو أن خلقكم كنكو تقضون فمنكم إنام كافر كافر ومنكم إنام مؤمن جلد الله كنم تجون إن عندي قلت لذل إنام هافر قلت لذل أنا من جلد والله الله نم بما تعملون هنغلتن أسير كوجيو خلق السماوات والأرض كنكو تقضى أسمان تقليد بالحق يقول وصوركم وآمنون فأحسن صوركم ومدين بادي جمون الله ودجم بادي مدين بادي دي وإليه كفير دمك المسير ونرتد يعلم كنكو الله وعندي ما في السماوات كوني أسمانوج والأرض كوني ليد وعندي ويعلم ما عندي ما تسرون وشورة توهي قوة سنين وما تؤلنون إكو بنيون الله بين عندي الله سبو كنكو الله عليم كنكو وني قدو بذات سودي كوني بيتش ألم يأتكم بلا أراني من أنها فرد مكة نبأ خبر الذين نبأن كفروا بأنغانو داكو يدب من قبل وأدي بلا أراني من خبر أدي نوبي ورابي بلا خبر من أراني مودن الذي بين فزاقوا ميدين وبالا أنني دي لبت أمرهم الحالي من أنني ولهم نواني بالآخر عذاب لبت أليم موسى ذلك لبت أدون دي بأنه قوني فيه كانت لاتنا ما تأتيهم إن أدنت نوبي رسولهم نلاب مبي بالبينات هجاج ممود فقالوا بنبي أبصر يتكو بنديان كي يهدوننا فيونا سمين فكفروا بنجد وتولوا بندن كتي قالي مناب واستغنى الله الله نيندني قامة لي مناكم والله الله نون غني كان كوني جندني تاكمكو حميد جتار أقول زعم الذين كفروا آجم بينها فرب أن كوني في لن يبأسوا بيب أمتين تاك بيب أمتين تاك بيب بلاء هاكي وربي ميوندري جوم لا تبأسون ما أمتين أمتين ما هم لا سنبؤون كبرنا بما عملتم كنقولون وذلك أمتين دون كارن دون من دون على الله دو الله يسير دون كم إن النبي فآمنوا بالله نقوم إن الله ورسوله نقوم إن نلاد الله والنور نقوم إن القرآن الذي أنزلنا من جبين والله لا الله بما تعملون ونقول خبير كوكم بتين وذكر جمعه يوم يجمعكم يلوم الله رندين بيوم الجمع وانا يلوم دنتقول يوم القيامة ذلك أن يلوم دي يوم التغابن أن يلوم فتندرال أن فتندرال ناد الجنة كم كفتل ناد جيبه كفتل أن يلوم فتندرال دي يلوم برا يود ومن يؤمن بالله كلام قوم دين الله ويعمل صالحا قل مج يكفر عنه سيئاته الله حفرنا وبنان دي مكو ويدخله الله نانم جنات جسد تجري دين دغ من تحت الاسم الانهار تشالي خالدين سبناتي كبساسو فيها تون ابدا على دار ذلك نادي الجنه ساس الفوز ولمال العظيم منغل
والذين كفروا بين بغندا كو يدود وكذبوا بن بآياتنا بن قرآن أمن الذي أولئك بك أصحاب النار بينغون يمبه ناتو be jeygol be naati khalidina fiha kebe saso be ton o bi samosno almasir rutar taro ko jeygol allahi ma asaba min musibatin me adani hebbe musiba e neddo illa bi idnillahi subhanahu ko nyaawore Allah kala ko hebi neddo ko Allah e goto addani wa man yu'min billahi kalama gomdini Allah wonde musiba ko nyaawore Allah Allah wi kalama gomdini yahdi qalbahu o fewna berne makko e mun jedu wallahu Allah non bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu wa adiullaha doftude Allah wa adiur rasula doftude nelad Allah fa in tawallaytum su on dum kitima on chalima fa innama ala rasulina ay ko waddi e nelad amen al balaghul mubin ko jettingol pengol Allah woni Allah Allah de la ilaha kande rewede e gongala illa huwa subhanahu kan wa ala Allah koy Allah kay fal yatawakkalul mu'minuna saw fujubi sana bakkile wa bakkile Allah ya ayyuhalladhina amanu fihi modum gomdum be Allah inna min azwajikum ene rewbe mon wana kambe fo non ene rewbe mon tan wala awladukum ene bibbe mon wana fofof ene mabbe aduwul lakum ko anbe wonande on ene rewbe ma ko anbe ma ene bibbe ma ko anbe ma biye jami'o ya gollu ko boni ko ganyama ma to debbo ma jami'o ya gollu ko boni ko ganyama wana kambe fo no bay non ene rewbe kay jami'tan hodde bon ene bibbe kay jami'tan hodde gol fodo ko tabidi yawana fofof Allah wi fahazaruhum dento debe wato dofteɗeɓe ko in ta'afu so tawi on jaafima ga maɓɓe anani de wa tasfahu anani de on laɓɓini wa taghfiru on kafri anani de fa inna allaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo rahimun juumotoɗo wiyama oɗo aya jippi koye waaji goto no wiya Malik bun Asja'i omo jogino ɓesngu yiɗi noon honoyde ɓesngu ngu wone wayde o yurmiɓe noon o jooɗi mbisa yehu mo goppita men ila man tad'ana ko mo goppita men raqqa alayhim no yurmibe wa aqama anil ghawi dudi o wasiyade Allah non jippi o da Allah yibe dento de rew mon dento de bi mon ada jemerto on marko boni oda woni wa in ta'fu anhum fi tasdidihim iyyakum so on jaafi mamaɓe e ko ɓe mbiyo on tabit joɗɗon mbason yaade ko anani an zalikal khayru ga ngeɗo moƴƴere mutallina bi mashaqqati firaqikum alayhi anande tawɓe ellinori wonde so tawi on jeehiɓe ceerate mon wa tasfahu on jaafima wa taghfiru on imsinima fa inna allaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo wa in ta'fu so on jaafnima wa tasfahu on laɓɓininima wa taghfiru on imsinima Allah e ko mbaɗɗon ko inna allaha Allah ghafurun ko jaforo rahimu jurto gande innama amwalukum ay jawɗele mon ɗe dokkaɗon ɗe wa awladukum e ɓiɓɓe mon ɓe dokkaɗon ɗe gande fitna sun ko jarabuya wonande on wallahu Allah noon endahu enen makko ajrun jobdi azimun mawde ɗum noon hoɗo goppe Allah ñagge Allah fattaqullaha kule Allah mastada'atum fodde no mbawruɗon kule Allah fodde no mbawruɗon hande Allah wino ko on kuul Allah fodde no fotiri ni e ɗum noon wodani wona e ɗum noon asaba ɓe gollitinela Allah wi fattaqullaha mastada'atum wadde kule Allah fodde no mbawruɗon tan mbawa hulde Allah fodde mum kule Allah fodde mum onon wa adi'u doftude wa anfiqu nafge san badi dum khayran li anfusikum buri moƴƴande koye mon anani wa man yuqa kala mo danda suhha dawgol nafsihi hore mum wa ulaika ben humul muflihun biyate malad in tuqridullaha fatawi on nyamli Allah gardan nyamade hasanan moƴƴere taw a nyamli Allah sakkim taw bernamane welti yudaifu lakum Allah sawa ya Allah yudaifu Allah sawa ɗum lakum wonande on obo yaghfir lakum Allah yaafo on ko haɓela wallahu Allah noon shakurun ko manto ko joɓowo wonande ɗoftiɗomo halimun mundu masalan e goto alimul ghaibi kanko woni ganduɗo ko wirni wasahadati kanko woni ganduɗo ko feeñi al azizu kanko woni polɗo e laamu al hakimu ñeñude e golle suratul talaqi sin warande ko noon wiyete madina jippi aaliɗe ko sappo e tati bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah الرحمن كإند الله الرحيم كإند الله الذي يا أيها النبي فيه ما النبي
ya qallaqtum nisaa so tawi on jiɗi serde rewɓe Allah wi ko so tawi on jiɗi serde rewɓe fadalliquhunna ceereɓe kamɓe rewɓe ri iddete hinna ara wonde eddaji maɓɓe so tawi a yiɗi serde debbo ɓaccu ha fiilo so laaɓi tawame ma ɗum e laaɓal he ceeraɗo on saha so fiilimo laaɓi he wona goo kono so tawi laaɓal ngal ane gonduɗon ngal so tawi ngal a seerima a waɗi bida wona lawol woni bi an yakuna dalaqu fi duhrin lam tamassa fihi e ceerama e laaɓal ngal a memanimo e mum ko ngal ceergal ngal biɗa dalliquna li iddatin Allah wi wa ahsul iddata ndene edda o so tawi on jiɗi artirdemo e ngal edda he hada edda o gasde ndene edda o gila gasani on sa ndutti sam wattaqullaha rabbakum wuli Allah e jommon anani wuli Allah jommon o ɗoftodemo ko yemiri on goppe ko haɗi on la tukhrijuhunna kamɓe rewɓe hoore jaltineɓe min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe anani so tawi on ceeriɓe woto jaltineɓe cuuɗi ɗi goppeɓe e nder cuuɗi he wala yakhrujna woto ɓe jaltu kamɓe rewɓe ɓene ha eddaji maɓɓe gasa illa an yettina anani so wona ɓe gadda bi fahishatin jina mo bayyinatin peñƴo walla mo bayyanatin peññinaɗo on saha noon ay sago o yalta ɗo hiddoyi ko wona ɗum ko yoɗo suudu makko wo tilka ɗeɗo ñawoje kaalaɗe hududullahi woni keeri Allah wa man yataadda hududallahi kala mo yewti keeri Allah faqad zalama ena wayno toñi nafsahu hoore mum la tadri a anda an neɗɗo ceerɗo la Allah yama jo Allah yuhdisu nde o fuɗɗata ba'da zalika caggal ceergal ngal amran alhaali sa seeri debbo tawi ko gotol ceerɗon o yaltani suudu makko ene wawi seyɗani o yawa yaade on saha gartirama suudu makko he o jotto hen ɗum taguira wiyede hoto yaltu suudu ndu ata yaltinmo suudu ndu kanko debbo oto yaltinmo kanko ne kadi oto yaltin hoore makko ne harmi faami hay goto mo oto yaltin koɗɗon an gorko one harmi jaltinama kanko debbo ne harmi o yaltin hoore makko ko faami tawi noon o feññini ɗon jina bon on saha yo yaltu hiddoye o yalta kadi galle o sabu han kadi won ko addu ɗon bonande wona Allah wi fa ida balagana so tawi ɓe ɓallima yettade ajalahunna laja maɓɓe wonade edda o gaside ko so tawi daari gasde Allah wi fa amsikuhunna joguitoɗeɓe tawde edda o suwa timmude gartireɓe bi ma'rufin no moƴƴiri tawallor ala so ɗum ala aw fariquhunna walla ceeron bi ma'rufin no moƴƴiri kadi ɗacconɓe ha edda gasata jaalaɓe maɓɓe fo ashidu ceenne zaway adilin so tawi oɗon dutta ceenne zaway adilin jomiraɓe ɗiɗi nunɗal min kum jeeya e mon saɗa rutta debbo ma aɗa artiri o suudu hayso ko ɗiɗi yo tawe wona seediji artirimo saɗa seera men kadi ɗiɗi yo tawe tawa kadi ko rimɓe tawa kadi ko julɓe tawa kadi ko hellifaɓe a faami ko ɓen tawete wa aqimu shahadata lillahi onon seedeji ɗine ñimne seedan faagal ngal sabu Allah hoto ñimnire pour ceedeteɗo e mum o hoto ñimnire pour ceedanteɗo o ceedanɗe Allah tan hoto ƴeewa mo ceedantoɗa o hoto ƴeewa mo ceertoɗa e dow mum o ala seedoro Allah tan zalikum ɗum mon yu'adu bihi ene waajore ɗum man kana yu'minu billahi on laatino gonɗini Allah wal yawmil akhir gonɗi ñalawma cakkiriɗo wa man yattaqillaha kala mo huli Allah yaj'al lahu Allah waɗanamo makharajan yaltirde sunnu e aduna e lakhara wa yarzuquhu Allah arziqinamu min haythu la yahtasibu do sikkan Allah hokkama don arziki wa man yatawakkal ala Allah kala muwakkile Allah alhaliji mum fa huwa hasbuhu Allah woni jonowo inna Allah Allah balighu kanyum woni jettinowo amrihi fiyakum Allah woni jettinowo alhalimum qad ja'ala Allah li kulli shay'in sabu Allah wadani kala hunde yo hunde qadran wayna yaajen ene jogi waktu mum faade ene jogi waktu de kulli shay'in qadra yaajen ene jogi waktu mum faade ene jogi waktu faami dende wiyama aya oɗo woni sababu jippare mo jippino koye gorko goto no wiya Awf ibn Malik al-Ashja'i wiyama hefere ɓe nde hino ɓiyi ko gorko ene wiya Salim ɓe nawi ɗum
men hefere be nawi dum to dum maccul kanko non awfu o arene la sara wulliti o wi kadi yimbo wi kadi hefere be ndehi bingilam yimmira do kadi wondo ko jemdi ko tampudo holko jamirta min nelaado so jehi kule Allah muñ say hul Allah muñ bodo yamirma bodo yamira yumma ko yo on kebbin wi la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim so jehi bade dum ani urti kanko awfu to galle makko o haalani debbo o wi debbo sallallahu alaihi wasallam yamiri kam minema in kebbin wi la hawla wala quwwata illa billahi al-azim yumma debbo o wi tare ko yamiri en ko ni'ma ma amarana bi tare ko yamiri en ko be ngone wiide non e be ngone wiide hawadi nyala mo goton heferebe belsindi bingingel balano ko gaynako bingingel yaadi ndam e ujunnaaje nay damwol soggi gelodi fodde capande joyi geloba artiri makki madina artiri madina jon non de addi madina de baba o artifne la sallallahu alaihi wasallam hala ne la lawi bingel de dogi arde non ujunnaaje nay damwol e capande joyi geloba mbele ene dagani min nyaama hen wala dagay ne la de winde dagi nyaami ha karon ko jawdi hudabe wono may taqillahi Allah wonde wonno kuli Allah wadini bi makhraja mana wallahi ben ganduda sa lambiya wallahi tan sella wallahi ben rewbe ben ganduda ye isna ene tukki min al mahid to bangi fiilayru piilota min nisaikum e rewbe mon enir tabtum tawde on cikkitima edda mabbe fa iddatuhunna edda beedo son ganda salasata ashhurin ko lebbitati wallahi e ben kadi rewbe ben ganda lam ye hidna be piilota ko tan asalan debbo diwtudo fiilade ko lebbitati wallahi lam yahina be meeda fiilade yontani fiilade taw bene kadi ceerama ko lebbitati famide ko amma non debbo diwtudo fiilade walla debbo mo meeda fiilade so gorko mo maayi kam ko lebbina e balda sappo dum won ko nyangunde wana ko ulatul ahmali non joomiraabe deedi ben ajaluhunna lajamumen so foti kebe seeraabe foti worbe mabbe maay laja mabbe ko an yada ana ko ne be jibinta hamlahunna deedi mabbe se be jippini ko woni der deedi mabbe ko tan ena wayno laje de ngasi wa man yattaqillaha kalamuhu li Allah ija'alahu Allah wadana min amrihi e alhalima kufu Allah wada yusran newiya sahuli Allah wadan ma hen newiya ذلك أي كهالات ربنا أداج أمر الله ونياوار الله أنزله الله جبنيهم إليكم فيودمون ومن يتق الله كلامه لله يكفر عنه الله حفرنا وسيئاتي بننديجمك ويعظم له أجرا الله موننا من جبدي الذي أسكنوهن كن سيراب من حيث سكنتم نكدو كدن ساسيري دب وريالتم نكدو kodda do horo yaltimo don biya wada wale mo bagge go ala ko do kodda o don hoda min wujidi kum fodde non attan mon no yaajene ma tolni fof ko don bada ha wala tudaruhunna oto lorlodire e mabbe kambe rewbe litu dayibu nga ha bittinan alihin e mabbe kodorbe de tawi joni so tawi debbo o do wonno e surmune yaanyo jida bela mo yalta gala jettaare moftoton ledde en ara mofton kurtu kuy maro haaba Allah hor war non daccu tan surma ko woni ni wa in kunna ulati hamlin so tawi kambe seeraabe be kebe joomiraabe deedi Allah fa anfiqu alayhin nyamminebe hatta yada ana habe jibina hamlahunna deedi mabbe fa in arda'ana lakum sabi muynina on non fa atuhunna tottebe ujurahunna jobdi mabbe kebe muynan tan mutaado kon seer sa seere debbo dalaago tawde ko baayin wonno ko muynan ma biddo mo muyninta o kam ko an yeba tam deke so tawi ko rajiya wonno wana non wana rajiya kam ko ram muyninta tamiru ndisnodire baynakum hakkone mon bi ma'rufin no moƴƴiri ndisnodire hakkone mon to bange haqqe cukalel ngel kalde jobdindi kaldon nandiro wana ko inta asartum so on bittindiri to bange muygol holko woni bittindirde baba o salima yobde yumma o salima masalan anay muyninde baba o wi wawa yobde ko buri ujunnaaji didi yumma o wi so manki ujunnaaji nayi min no muyninta wadde fasaturdi ulahu yo muyninan baba o ukhra debbo go yumma o so salima muyninde e ko haalda ko e waso salima dum wato yumma o force yo baba o yo muynan dum goddo tan yo yob
allawi liyunfiq yo nafku ceeraɗo e jibinɗo yo nafku ceeraɗo e muyninowo zu sa'atin jom yaajene min sa'ati e sa yaajene mum tawi ka galo nafku debbo ono yaajiri tawi ka baso kadi ko noon wa man qudira alayhi rizquhu on mo ɓittinana arziki mum fal yunfiq yo nafku mimma atahu llahu ko Allah fokimo ko fodde ɗum ala yukallifu llahu nafsan noon Allah noon defani fittandu illa ma ataha so wona ko rokki ɗum ko Allah defani neɗɗo so wona ko jogi sayaj'alullahu ma Allah wat noon ba'da usrin caggal caɗele yusran ne wiya wa ka ayyini heewi min qaryatin wuro atas mo ganduɗa ene woofi an amri rabbiha ga yamirore joomum heewi wuro ngo ganduɗa wuro ngo yimɓe wonɓe hen ɓe ene goofi yamirore Allah o rusulihi ene goofi nelaɓe Allah fa hasabnaha Allah wi to lahara min kasbi wuro ngo wona wuro ngo hasbete ko yimɓe wuro ngo min kasbi yimɓe wuro ngo to lahara hisaban hasbore shadidan sattude wa azabnaha min lepti yimɓe wuro ngo adaban lepti nukuran ɗe ganduɗa ko pankare min nani ɓe jeygol fa sagat wuro ngo meeɗi wa baala lefte amriha alhaali mum yani yimɓe wuro ngo meeɗi lefte alhaali mum wa kana laatimana aqibatu wattande amriha alhaali yimɓe wuro ngo Allah wi khusran ko perte e halkare a'adda Allahu lahum Allah heblaniɓe kamɓe ɓeɗon adaban lefte shadidan cattude fattaqullaha ɗum noon kule Allah ya ulil albabi ehe mon jomiraɓe haqqillaji alladina no ɓen amanu ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah qad anzala Allahu ilaykum Allah jippine mon zikran qur'ana rasulan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yatlu alaykum ene dursito e mon ayatillahi ayaji Allah mubayyinatin eɗe peññini walla mubayyanatin alhaalilata keɗe peññinade Allah wi waɗi noon li yukhrija alladina amanu ha Allah yaltina ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salih dutti golli golle moƴƴe Allah yaltina ɓe min zulumati e keferu ila nuri fewde limanabu wa man yu'min billahi kala mo gonɗini Allah fa ya'mal salihan golli golle moƴƴe yudkhilhu Allah nana ɗum jannatin gese tajriɗe ene daga min tahti lismu al-anharu cali so ɓe naati no khalidina keɓe sasoɓe fiha toon abadan ha alaɗo haaji qad ahsana Allahu lahu Allah moƴƴinanimo rizqan arzigi mo taƴata nema mo taƴata to aljanna Allahu Allah noon alladi ko on khalaqa tagɗo sab'a samawatin asamanuji jeeɗiɗi wa min al ardi ene leydi kadi mislahunna yiru asamanuji wona leyɗele ɗe ko jeeɗiɗi asamanuji ɗe ndo asamanuji jeeɗiɗi deke wadde leyɗele ko jeeɗiɗi Allah wi yatanazzalu ene jippo al amru fi enen mbiyata wahyu baynahunna hakkude asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi jibril itta masalan wahyu dow asaman jeeɗiɗijo ha no jeeɗi leydi jeeɗiɗi Allah ne waɗa noon Allah wi waɗi noon ko li ta'lamu bele oɗon ganda anna allaha wonde Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadiru ko kattan wa anna allaha wonde Allah qad ahada omo filti bi kulli shay'in kala hunde yo hunde ilman ganda kala hunde Allah ne andi woni maana suratu tahrim simore nde ko non de wiyete simore nde ko non de wiyete Madina de jippi aaje de ko sappo e ɗiɗi bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah ya ayyuhan nabiyyu ehe ma annabi lima tuharrimu holko karminanta ma ahallallahu laka ko Allah dangnan ma ko Allah dangnan ma ko holko karminanta ɗum woni sababu o andi yimma Aisha e yimma Hafsatu rahmatullahi alayhima yurmede Allah wana mabɓe keɓe yimɓe sehilaɓe ɓe gonno keɓe rewɓe nelaɗo Allah kono keɓe sehilaɓe eɓe ballodiranno e rewɓe heddiɓe e dow men eɓe ballodiranno e rewɓe heddiɓe e dow men kamɓe ñoodata kamɓe jewtitta kamɓe kaldata gueɗe mabɓe foof e dow heddiɓe ɓe kala peeje kamɓe peejitta joni noon nena sallah sallam toujours arata mabɓe ene yari jumri to suudu yumma Hafsatu ɗo yumma Zeynabu bintu Jahshin hela so ari tan yumma Zeynabu hokkamo jumri wona wiide kono mi yari ko weli wona wiide hande de neɗɗo yari ko weli kam to Zeynabu kono ɗum weli joni noon kamɓe ɗiɗo ɓe mbaddi maalde kanko yumma Hafsatu yumma Aisha ɓe kaldi e mbi so tawi so wi so arema so arema mo yalti suude Zeynab tan ya andi ille huno ko ma ko ene ko luɓata hen
honko ñamna mbeta ñami wonmo hunde ñamde wotere no woodi be dum utugo jef mbela ñami kaza o ko yala ne ruɓoti ne siccede ko yala min de jarma ko jumdi tan jumde siccire ni siccide din jumde majje wadde so yehi o ay debbo kadi wiya noon ha ɓoynana sallah sallam wi harmini i tawde ko hankal harmini ñamde jumde ɓe mbi ko ɗum woni sababu ayo Allah noon wimo limato hariru ma halallahu lak holko karminanta ko Allah dagnanma nden malde won wiɓe ala ko mariyatal qibtiya ko korɗo makko kanko ko korɗo makko waɗi saha goto o naddi e korɗo e suudu yumma hafsatu o yumma hafsatu waynimo ni yiɗi ñalloyde galle mumen o ɗum yo yah Allah waɗi noon o naddi toon e korɗo yumma hafsatu noon ari jooɗi e damal suudu he hawa yalti kanko nelaɗo Allah o yumma hafsatu noon wone wayde oyi ko goyata o wi ƴetta korɗo ma aɗa nanna e suudam jamirɗam yimi ya gallamen ko ha mbaɗani min an elli a hormaki min suudam ndu ko korɗo wontere hen o tan wone haalde nelaɗo wi wadde mi harminimo ha welma kono hoto haalan hay goto noon deƴƴu hoto haalan hay goto deƴƴu mi harminimo hande joni noon ndi yani sallah sallam yalti kanko yumma hafsatu kanko yumma aysa takkodiri cuuɗi hangi ɓalal suudu ngal yumma hafsatu noosimo dow yumma aysa noosimo o mi weltinirma o yayi o wi Mouhammadou harmini korɗo en porte bone makko an kandi Allah walli en porte o kam en kandi o kam en porte bone mum ande ɓe kiranno korɗo no feewi o kam en porte bone mum nelaɗo harminimo en malama te nelaɗo wino koto haalana e goto o haalimana woni mariyatal qibtiya won wiɓe ko ɗum won wiɓe anani faamino mbimini de on woni noon o wi Allah wi lima tuharrimu holko karminanta ma ahallallahu laka ko Allah dagnanma Allah dagnanma ha pari aɗa harmina hol sabab tabtaghi pour tan aɗa ɗabba mardata weli azwaji ka rewɓe ma wallahu Allah ghafurun Allah yaafima rahi Allah woni jafotoɗo rahimu kanko woni jurmotoɗo mi yaafima mamo ko karminɗa ko wop artu gas a harmini mi woppani rutto e korɗo he Allah wi yaafima mo ana mbiɗa ko harmini mi yaafa hoto harmini mi yaafima ala waɗa tan ko weli Allah wi qad faradallahu Allah kay lawɗinani lakum wonande on tahillata daktingol aymanikum gondoje mon so tawi a wondi Allah haalanima no mbaɗirta kaffara ha wondorde nde iwa wona wi ko wallahi mi harminimo Allah mi daktini bi qawlihi anti alayya haramun o wi kuccita e makko mbiya joom suudu ma mi harminima kuccidde debbo mum wiya mi harmini o wi fatajibu bihi kaffaratu yamini inda Shafi'i imam Shafi'i wi ko so tawi a wi a harmini debbo ma ɗo debbo o harmata ko wondore nde gonɗa nde tan mbatta kaffara gasi wallahi mi harminima ko wallahi o tan mbatta kaffara mi harminima o yahana e nokku won yaruɓim ha joni to almami Malik noon wi attaharimu fi gayri zawjati laghun almami Malik wi kala ko karminɗa tawde wona debbo ma ko bolle puy wa amma debbo ma noon kam harma la yalzamu bihi shay so tawi wona joom suudu ma wona korɗo ma sa harmini
o wi ɗum ko bolle puyɗe mi harmini ñamde en mi harmini ɓiyam en fof ko bolle puyɗe o wi ɗum ko bolle puyɗe ɗum ala itibaro debbo noon sa harmini kanko almami malik ne harma sa harmini joom suudu ma to almami malik ne harma wa amma shafa wi harmata mi harminima sa yiɗi gartira haydara ɗumgete mazhaba ɗum firti mazhaba mazhaba koko yaara tan wa amma tahrimu fi zawjati fa inda safi'i in nawa bihi dalaq waga wa illa ya fal yazamu kafaratu almami safi'i wi sawi a harmini joom suudu ma ko mbiɗa noon ko tawi paaniɗa mi harmini o ko ceergal tan ko ceergal gootal wonata an imam Shafi'i ko mbiɗa joom suudu ma mi harminima tawi paaniɗa mi harminima o ko ceergal tan ko ceergal ko gootal noon so tawi a paanditaki ceergal ala waɗɗima tan ko kaffara haydara goɗɗum waɗɗaki hay ceergal waɗɗaki sa hujjede debbo ma wi ɗum mi harminima tawde wona ceergal paaniɗa haydara wonani gasi haydara wonani tan paama ɗum to almami Malik noon o wi ene waɗɗo ceerle tati in kana madkhulan biha so tawi debbo o ko kurtino e suudu mum kucciɗɗa e makko mbiɗa mi harminima ko tati noon imam Malik wi on jaaruɗe wona eyyi kono hatta kay ta waɗi ko safa wi ko a yalta l'islam kam maro sa so tawi andama so tawi on kawritani bonde ne waɗa kay on kawritat tan haɗa bonde haɗa ɓurɗum bonde mbasa wofde Allah ko wona e sa yanta imam safa yo wofi Allah o wafani Allah ɗum koy heddi komo janggani tan mo janggani tan walla jannguɗo mo waɗɗani walla mo famani on yiwanma kono so tawi ko jannguɗo pamɗo kay yiwatam te ƴettat ina andi kam wonɗo jaaɗa aɗa yiɗi debbo ma te hankkadi son kawri tan woda ko bonni ko ɓuuri bonde e ko ɓenni ko kawrtan sa yamani a yalta l'islam tawde mbaɗɗa ɓe ñamtuɗa koye mabɓe kay mazahibul arba sa yaltani tan a yalta l'islam a ko yehirde firtata ko yehirde noon ɗum bonnata neɗɗo ko mazhaba firta ko yehirde wona ɗum woni l'islam ko l'islam ko yaltin ɗum ko banggue o amma mazhaba yaltintama ko o ko ɗum yaari o ko ɗum yaari jaarim ko oɗo yaari ko ƴew wirdu tan hayso ko wirdu aɗa waɗi jehirɗo a yaani won wirdoɓe so tawi faye wirdude beddo wudere gila premier e yaani won en jaaha jabe jeeɗiɗi beddo ɗiɓere so tawi hande annene sa faye wirdu a weddima jabe jeeɗiɗi walla faye wirdude hande a weddima premier beddo ɗum yaltinma lawol ngol yaltintama ceer go ɗayre tan ka wela mbaɗɗiɗani tan ko masaba tan a faami faama ɗum tiiɗo ko tati o wahidatun fi gayri madkhuli biha so tawi noon ko debbo mo hurtaki ko gotal tan kontate wa in lam yanmi bihi halul ismata almam Malik noon wi kam so wi yo harminima kam tawi ko debbo mo hurtaki hay so anniyaki en ceergo ko ceergal ko gotal noon wonata tawɗo hurtaki so hurti ko tati almam Malik ɗum yaari ɗum Allah wi walla anani kada faradallahu lakum Allah farlani on tahillata aymanikum daktingol gondoje mon Allah farlani on ɗum wallahu Allah mawlakum kanko woni ballo mon wa huwa al-alimu kanko woni gando al-hakimu ñeññuɗo wadhkur jamtu id asarra nabiyyu to mari suuɗani annabi o ila ba'di azwajihi joga e rewɓe mum hadisan yewtere andi en mbi o haalani yumma Hafsatu o wi hoto haalani hay goto wona o suuɗannomo o wi hoto haaltu noon falamma nabba'at bihi de yumma Hafsatu haalti ɗum e sikkude wonde bakkat ala e ɗum wa adharahu Allahu alayhi Allah ƴelliti ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam arrafa ba'dahu kanko nelaɗo Allah o ardini yoga e o ardi o andini yoga e maɓɓe woni o haalani yumma Hafsatu wonde haalti wa arada o ɗurni an ba'din ga yoga sabu moƴƴere makko o haalanani yumma Aisha o an on kaldi ala o haaltani ko yumma Hafsatu e haaltani yimmi hata haalto haalti joni noon falamma nabba'aha bihi
nde kanko nelaɗo Allah o haalan yumma Hafsatu o wi ɗum andi a haalti qaalat yumma Hafsatu wi man amba'aka haza hol kalanoma ɗum hol biɗo mi haalti min ko mboɗo wone suudam mboɗo uddi min goto hol kalanoma mi haalti qala nelaɗo wi nabba'aniya haalanimi al alimu ko gandu al khabiru kumpitiɗo Allah wi a hangi bafal ngal Allah wi a hangi ɓalal kalanda yumma Aisha an haalti o wi in tatuba so tawi on duttima ilallahi fewde Allah gande kam fagata sagata oñima ulubukuma ɓerɗe mon e ko karminomi ko gande oñima aha wo in tadahara so on ballodiri noon alayhi e dow nelaɗo Allah oɗon mbaɗa ko mettimo ha gande fa inna allaha Allah kam wa kañum kam mawlahu Allah o woni ballo makko kanko nelaɗo Allah o jibrilu ko ballo makko wa salihul mu'minina ɓe ganduɗa moƴƴuɓe juuɓe ko walloɓe mo kanko nelaɗo Allah wal malaikatu malaikaji ne kay ba'da zalika caggal ɗum ɗon zahirun ko walloɓe nelaɗo Allah asa rabbuhu yamo jo Allah jo makko o in ɗallaka kunna so seeri on kanko oɗo nelaɗo Allah yamo jo makko o an yubaddilahu nde wostitantomo azwajan rewɓe khayran min kunna ɓurɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe moƴƴude moɗon muslimatin taw ko julɓe mu'minatin laaɓɓe gonɗinɓe Allah laɓɓinɓe kadi waɗanitatin ɗoftiɓe worɓumen ta'ibatin ruttotoɓe e Allah abidatin rewoɓe Allah sa'ihatin ɓe ganduɗa ko hooroɓe anani dey zayyibatin ɓe ganduɗa ko semeɗɓe ko abakaran e boomi ya ayyuhalladhina amanu ehi moɗon gonɗinɓe Allah wu anfusakum dande koye mon wa ahalikum dande yimɓeji galle mon e ɗaftare Allah dande ɓe naran jeygol ngol ganduɗa wuqudu ha kuɓɓirɗe mum enen mbiyata doccotte mum ewa hija annasu ko yimɓe jeygol ngol ganduɗa doccotte mum ko yimɓe waɗi hijarata e kaaƴe so ɓen goni anani Allah wi alayha ene maggol kangol jeygol ngol malaikatun malaikaji ɗi ganduɗa ghilazun tekkuɗi 19 malaikaji tekkuɗi jorɗi ɓernde ɗi ganduɗa ko ɓaleɓe deeti malaikaji ɓaleji deeti ɗin gone jeygol jurmata ko hay goto li annahum khulibu min al ghadab ɓe taga koye tikkere Allah tagiɓe koye tikkere o hubbiba ilayhim adab al khalqi kamɓe tago mabɓe tan ko liptude neɗɗo kama hubbiba li bani adama da'ama wa sharaba ay no jiɗirta ñamde ni no jiɗirta yarde ni kamɓe ko noon ɓe jiɗirta nanude neɗɗo jeygol kamɓe ɗiɗon malaikaji kadi ɓawli deedi ko baɗa ka barka a renaki ɓe seɓe nangima cekke jogoma wiyama ghilazul abdani tekkuɓe masalan ɓe ɓalli lima ruya habrama malaika goto bayna manki bay ahadihim kama bayna al mashriqi wal maghribi hakkude walabo ngoya e ngoga walabo kala hen malaika to nangi fuɗata nangi mutata walabo ngo ñama ngo heedi koto nangi fuɗata o walaɓe nana ngo heedi koto nangi mutata noɓe poti mawnude ɓe so nangi neɗɗo cekke jogotagol Abrahama wiyama goto maɓe doole mum so tawi ƴetti ɓolde fi neɗɗo o ene yaha e nder jahannama fodde 70 neɗɗo so tawi o fiima ɓolde aɗam an wonno dow yimɓe ne cakki les ma a fiyama ɓolde aɗa yerje 70 ujunere neɗɗo nder natoya ɓe PLS o yerƴe Allah ɓolde nde hewde doole payon nder Allah wi ghilazun tekkiɓe shidadun tiɓ la ya'suna Allah ɓe gofata Allah ma amarahum ko yamiri ɗumen ko Allah yamiri ɓe ko ɓe gofata ɗum ko yaf'aluna eɓe golla ma yu'maruna kala ko ɓe jamira ko ɗum ɓe gollata wonano comme naafiqeɓe ni andi naafiqeɓe ko mbiya yo mbat ko mbaɗani ɗum wona ene golla e ɗemde kono gollata e ɓerɗe ya ayyuhalladhina kafaru Allah wiya ɓe e ɗemgal malaika ehe mum yeddunoɓe la ta'tadiru al-yawma hota gantine hande nafata on innama tujzawna ay ko joɓete ɗon ma kuntum koko laari ɗon ta'maluna oɗon golla
ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gomdimbe Allah tubu ila Allah duttude fewde Allah tawbatan duttugol nasuhan lamgol duttude tubane Allah tubu bi Allah asa rabbukum ya majo jomman o an yukaffira ankum nde o yaafoto on sayyi'atikum bonandeji mon ya mama Allah yaafo on anani o yudkhilakum walla o yudkhilkum onan on jannatin gese tajride en doga min taati alis wala haru cali yawma nyalamu mo ganda la yukhzillahu nyalamu Allah hoynata annabiyya annabi walladhina amanu ma'ahu e julbe gomdinnobe Allah wondube makko Allah wi Allah hoynata dum ben don nyane hen Allah wi nuruhum annoraji mabbe yasa ene jaha bayna aydihim de jese mabbe ko bi aymanihim annoraji din ngana bangiji mabbe nyaamo yaquluna be biya rabbana jumi amin atmim lana timminan min nurana torsoji amin di amin nata je aljanna hor torsoji di nyifte andi torsoji nafiqe be nyifa torsoji mabbe kambe Allah be nyaago Allah atmim lana nurana waghfir lana ya fa min an Allah innaka an ala kulli shay'in kalahu yahuna qadirun kakata ya ayyuhan nabiyyu ehi ma anni jahidil kuffara habe hefere be wal munafiqina nafiqebe wa quluz alayhim takkin e mabbe wa ma awahum taparra be jahannam ko jeygol weteni wa bi isambos non almasiru rutorde daraballahu mathalan Allah ene fiyana timdol lilladheena kafaru wanande be ganda ko yeddube Allah ene fiyana be timdol imra'atan nuhin jom suudu annabi nuhu famra'ata ludin e jom suudu annabi ludu kanata beedo dido be latinoma tahta abdaini kebe les maccube amen dido maccube be non min les maccube dido min ibadina e jiya amen salihin be ganda ko moddibe abdaini salihin maccube amen dido moddibe jiyabe amen beedo dido annabi nuhu warasna ko debbo o wiete ko wahidatu on hewno wiide ko kangal annabi luudu resno ko debbo wiyete ko wa'idatu on ko kuɗaɗo so tawi hoɓɓe worɓe ngare galle he tawi ko ñalawma o surkina tawi ko jamma o huɓɓa anani o huɓɓa jeygol so huɓɓi jeygol tan yimɓe wuro ngo ganda won hoɓɓe ngari galle annabi luudu ngara toon mbaɗa bonandeji so tawi ko jamma aywa o huɓɓa jeygol tawi ko ñalawma o surkina ɓe coyno surki galle men kamɓe ngara andi o ko kuɗaɗo waɗa ay wahidatu ne wiyanno yimɓe mum o ka ngaɗo goppe ɗum onne ko noon Allah wi ɓeeɗo ɗiɗo de ko annabaɓe ndesi ɗumen kono eɓene jeygol de mato e ka andi wona moƴƴo resde neɗɗo nana ɗum aljanna de so moƴƴo resima a woni kuɗaɗo ne nafna ɗum nafatan Allah wi fa khanatahuma ben jamfi beedo dido ben jamfi dumen Allah wi falam yughniya annabi nuhu e annabi lut be nafani anhuma e beedo rewbe dido min Allah e letta Allah shay'an haydara Allah en haalana en de en gartir haqillaji a wanta dan gorko moƴƴo burdo annabi kam e aduna debbo na daña gorko burdo annabi taari ko moƴƴere i kono non anati jeygol an kan kam ko heddi ko altaki ndeke debbo wali so ayi ene jam debbo annabi naati jeygol debbo wali yo yeejo walla ñammine leydi Allah haalnima attention ndento ɗe kam hay goto to wasoro gorkam ko ni way gorkam ko ni way min nani rewɓe annabaɓe jeygol ala ko bonnanimi saka noon goɗɗo ɓi Kumba ɓi Mamadou walla ɓi Dieynaba yo yeyni jam walla cekke jogo ɗum so tawi kam ka bone ñama ɗum Allah wi falam yughniya ɓeeɗo ɗiɗo ɓe nafani an huma gareɓe min Allah e lefte Allah shay'an hay hunde ayel Allah wi wa qila wiyanaɓe kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo udkhulan nara naate jeygol ma addakhili wonde natoɓe Allah wi ɓe ñande yawmal qiyamati naate jeygol wondude e natoɓe koko aroyta noon wona hade so nade jeygol taw koko aroyta wa daraballahu Allah kadi ene fiya masalan tindol omo fiyana kadi lilladina amanu wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gomɗinɓe Allah jeeyi tindol ngol ɗo ngola tindol ko hefere ɓe jeeyi ɗum ngol ɗo tindol garawol ko julɓe jeeyi ɗum Allah wi ene fiyana en imra'ata fir'auna joom suudu fir'auna ne wiye Asiyatu bintu Mazahima oɗo nde wileɓe ɓe poola feeñanimo wonde Muusa koye goonga woni o gonɗini Allah
ko gonɗini Allah Allah noon weltanimo waɗimo joom suudu nelaɗo Allah yawmal qiyamati to aljanna koye rewɓe nelaɗo jeeyete ƴeew Allah de ala ñawari de Allah sirani de ƴeew joom suudu firawna ƴeew firawna way huɗede ni joom suudu muɗum ƴeew Allah nanɗo ɗum aljanna ƴeew annabi way moƴƴude ni annabi Nuhu ko annaɓe gadiɗo e annabaɓe so wona siiso e annabi baba adama ala gadiɗo koye ulul asmi eno jeeya ƴeew debbo makko nana jeeyngol ƴeew annabi luuɗo way moƴƴude ƴeew debbo nana jeeyngol ƴeew firawna no way jasde kala bonande e nde neɗɗo miije ɓernde mum meeɗi wadde ƴeew joom suudu mum nan aljanna lumbo te Allah no waɗɗista andi kay ndeke wona kuuɗaɗo resdema addantuma bonde wona moƴƴo resdema addantuma moƴƴude ala moƴƴere koye ma fetete yo Allah feccene moƴƴere tan ɗum ɓuuri sirde wona moƴƴo jibindema moƴƴintuma wona moƴƴe resdema woni moƴƴintuma ala moƴƴintuma ko moƴƴinede gila arani so tawi Allah moƴƴinanima so moƴƴo jibinima hattama nade jeygol so moƴƴo resima hattama nade jeygol ɗum tagi noon oɗo koye rewɓe nelaɗo Allah yawmal qiyamati o jeeya Allah kadi resnimo kanko nelaɗo Allah humanimo e Maryama bintu Imrana jom yummum annabi Isa Allah humani nelaɗo Allah e Maryama to yawmal qiyamati lima warada annahu sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala Khadijata nelaɗo o naatino yumma Khadijata ene maaya ene lelina wone mayde wawi o wi yumma Khadijata ande gonɗa koye yaade yaha o wi ida laqiti darrataki faqri ihinna minni salama so tawi a hawreye nawliraɓe maɓe a tawoyiɓe mboɗa salminaɓe jettinanami salminandu fewde mabɓe yumma Aisha yumma Khadijatu heɓɓiti wimo wa hal tazawwajta qabli a meeɗin resde ko adimi nelaɗo wimo ala walakin Allah zawwajani Maryama bintu Imran wa Asiyata bintu Mazahim Allah humani kam e Maryama humani kam e Asiyata bintu Mazahima ewa joom suudu Fir'auna e Kulthum ukhtu Musa e Kalthum banum debbo annabi Musa o wi ya rasulallahi birrifa'i wal banin yo Allah waɗi hen yaajede e ɓesgu o jaabi ɗum wiyama rewɓe noon to banggue worɓe ko timmi ene wayno leydi limtusa kono rewɓe timmani so wona nayo rewɓe aduna o mumtas timmani so wona nayo wa amma worɓe ne wayno leydi timmi hen tan ko Maryama hay hunde ruttanaki on so ɓurani gorko ɓurani ɗum Maryama bintu Imrana en paami kam deke gorko e debbo potta tawde rewɓe aduna o mumtas gila aduna fuɗɗi ha darga daraw timmi hen tan ko nayo ndeke so wiyama rewɓe wol poti kamani kam ɗum kono ɗayire kam wawa wonde worɓe noon ko timmi gasata hayso wonko manki hen kam timmuɓe ne mbayno leydi kono rewɓe ko timmi hen ko nayo en goto ko Maryama o kam gorko ɓurani ɗum Khadijatu ala gorko ɓuri ɗum Fadimatu bintu rasulillahi gorko ɓurani ɗum Asiyatu bintu Mazahima ɓeɗo nayo ko timmuɓe hay hunde manka heddiɓe hol manki ɓe kam timmi hayso worɓe ɓe ɓuuri ɓe degré kam ɓuuri ɓe garatuji kam eɓe timmi kamɓe kam koye rewɓe ɓuuri ɓe timmude ɓe jeeya e mankani kam ɗum woni daraballahu Allah ene fiya madalan tindol lilledi ene fiyana tindol lilledina amanu ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah holi on imra'ata fir'auna joom suudu fir'auna nde o jaɓi Allah fir'auna nangimo feŋi juuɗe ɗe feŋi koyɗe ɗe ƴetti boɓal mangal wedde becce makko joƴƴinimo e naange joni noon wooda wiyaɓe wan ndenmo so ɓen jeehi tan Allah adda maleykaji mbaɗamo ɗon caalel Allah wi jangto id qalat tuma nde o wi rabbi jomam ibni li indaka bayta mahanam to ma to suudu fil janna to aljanna mboɗo yiɗi dokkami suudu to aljanna kanko waseto joom suudu fir'auna o ko ni o wi o wi mboɗo yiɗi dokkami suudu to aljanna
o ndaari suudu o ndaari o weddi gite makko dow o huncana Allah hollimo toon suudu kange daneejo kala o wi ruuhu makko itta ɓe ƴetti boɓal manngal ɓe mbedde becce makko cikka mo wuuri taw ko jaaɓe ko ɓe mbaɗa ko fof tiiɗani ni omo ndaara galle makko aljanna o wi ibni li indaka baytan Allah itti fittanu ndu ruuhu o itti ɗum omo futtini gite omo ndaara ɓe ndaaram kono ko mayɗo kanko ken waɗa tan ko fof cikkara mbatta ko mbaɗa koye hayre ala ko woni ɗo ko ɓe ɗayɓe kanko debbo o wi wa najjini min fir'auna dandam e bone fir'auna wa amalihi e golle mum bon a dandam hen wa najjini dandam minal qawmi yimɓe azzalimina ɓe ganduɗa ko tooñoɓe Allah noon tami ruuhu makko ibnu kisani wi ala o ma yani o ƴettira noon tan nawa aljanna fa hiya ta'kulu wa tashrub omo ñaama toon omo yera toon omo wuuɗi omon toon ibnu kisani wi noon famide andi fir'auna resmo tan kono ɓe meeɗa yettodirde nde wonno ko ɓoccode somde so yiya jamma ari tan ko jarla tan mbabba jarla addete lombo hakkude mabɓe tan fir'auna wona hen tan hande tampi fof heɓaɗa joño kono kanko ɓe meeɗa yettodirde wiyata noon ko kanko wiyata koko resimu kono Allah jaɓani ɗum wa maryama oɗo gorko oɗo debbo ibnata imrana e maryama oɗo ibnata imrana ɓi imrana o allatino on debbo ahsana dennoɗo farjaha yolde mum Allah wi fanafakhna fihi min gutti e yolde he min ruhina e ruhu amen min totti jibrilu wutti bange masalan wutte makko bange nano o woni reedu Isa wa saddaqat kanko oɗo maryama o gomɗinino bi kalimati rabbiha e konguɗi joom makko shariaji Allah fof kanko oɗo maryama ko gomɗen o kutubihi e defte Allah jippinoɗo ɗewa tawa fof omo gomɗini tawrete en linjila en ibrahima suufu ibrahima en fofof ko ɗoftiɗo fofof omo jaɓi wa kanat oɗo maryama o laatima noon minal qanitina koye rawannoɓe Allah o jeeya koye ɗoftinoɓe Allah e jeeya li annaha min ahli beyti salihina sabu kanko o jeeya koye suudi yimɓe moƴƴuɓe min aqabi haruna koye taniraɓe haruna mawnu Musa o alayhi salam sadaqallahu al-azim